Tonton Paate Molo ko holli wo fewndo ɗo Conakry a waaloto a bankata. Wo hakkenna ko saare nden laaɓi kon, wo Sonsoli hino maayora. Ɓe anndintinni wo sa hewti ka pont Bambeto, a faayata. A ɓe anndintinni laamu Général Mamadi Doumbouya, hiɓe yeli yo wonu 70 ans. Awa ko anndingol ɗon sanakuyaagal bona, ko ɗum Général Mamadi Doumbouya holli. Ɗon anndi noon kala yiɓuɗo sanakuyaagal bona, haray ko Tonton Paate Molo ko woni ko jeyi ɗum. Sabuna ɓe holli wo moƴƴere no yaha acca joom mum. A mi anndini on tenen to e Paate Molo ko e Mariama Kankale ɓe holli sere maɓɓe on poro. Mi wi'i tenen to. Haray Paate Molo ko e Mariama Kankala ɓe wi'i sere maɓɓe on poro. Fii honɗum? Ko fii nuki wombetee. Mariama Kankala ɓe holli wo goɗɗo wata janngude kilaasi gooto. Sina ɗum dey on tigi neeɓay ɗon. Wo si oto patini ko ma vitesse sanse. Amen anndini on. Paate Molo ko holli wo si Payku Saare hewti Conakry ɓe fontay tapis rouge itti ka palais haa ka aéroport. Hara ko ɗon rewetee. Awa sago Allah sago mon. Awa en anndini Paate Molo ko ko yewti kon ko goonga. Wo giɗo ma on, goɗɗo tindintaama mo. Non Pullo Fuuta holliri, wo goɗɗo no tindina ma giɗo baaben ma, ma giɗo neene ma. Kono goɗɗo wataama tindinde giɗo ma. Ɓawto ka tawi Général Mamadi Doumbouya ko giɗo leydi ndin, giɗo Fulɓe ɓen, giɗo Soso ɓen, giɗo Forestier ɓen, giɗo Maninkaaɓe ɓen. Min ni Général Mamadi Doumbouya haaju ma moƴƴi. Ay ɗum Paate Molo ko ƴetti sawdu ma. A ndu tippotaako dey. Ɗo ko yeeso tun fokkitira. E Mariama Kankala ɓe anndi hari men faamaali ko faamuɗaa kon. Ɓawto ko men faami meɗen mbaawi ko faamuɗaa kon. Jooni ndaaru no humpondiriren yewte hay ɗen anndi ko en gooto. Hay si en haɓi en lancata ñiire ɗenngal laaɓay kono ɗa anndi na hawre hulɓiniinde woni hakkunde men. Enen ɗiɗo en yiitidi. Si en jonnindiri juuɗe tun haajuuji men sottay. Paate Molo ko, men nani ko holluɗon kon meɗen mbaawa mon. Ko mo anndaa on yawotoo on. Paate Molo ko wanaa dugula. E no woodi ñamakalaaɓe beteeɓe dey, kono Pullo Fuuta o ronku faamugol giɗo e gaño. Anndingol on, on heɗaaki o vidéo Laminu Waramba ka. Laminu Waramba holluno, wo si tawi o yahi CNRD mo innitiri ɓiɗɗo makko Alpha Condé, wo yo Allah waru on, kono hannde mo ton. Awa haala politique ɗum ko jama on ƴetti ɗum diina. Ɓe wi'i fenaande wallaynde no ɓuri fenaande waraynde. Ɓe wi'i fenaande wallaynde no ɓuri goonga piyayka. Awa ko anndingol jama on, ko Paate Molo ko kon waɗi ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Si en heɓi siga Paate Molo ko ɓe 10 fewndo ɗo ni ka leñol men, alaa hatta Pullo Fuuta towna junngo. E si tawi hannde yimɓe ɓen inni wata yalte piire, wata piye, wata manifeste. Mariama Kankala ɓe yaltuno ɗo wulli, saa'i ko miññiraawo makko, mi anndaa si ko jaajiraawo makko, wonno ko ɓiɗɗo mum wara. O fesi ɗo haa gooto dankanooki mo. Ko fewndo yahi ka Général Mamadi Doumbouya fof woni fii makko. Hey, meɗen mbaawa Général Mamadi Doumbouya. Paate Molo ko jogee ɗon wata o ralenti su dey, iɗen yaade.